am noon dina baga c'est 50 dirham kadi haalino en jokki gasa kono jooɗo Baba Gal a fanan wiidemo yo fa booba ɓikkon way waade fof accuɓe teppere ma Mamadou agam ɗiɗi ndiyere ham heccani ɗi no mbayni wallahi jeerne joni manki ɗi e kono Mamadou ittani baba galle wi cangi duɓɓuren golata joni dañi ɗiɗi kesi eɓe jooɓi yejjidde min baba galle wi kam hannde o ɓeydi hirande sabu ɓiyama ko dañi brevet ngayno moƴƴi kono tottam kandi hene seeɗa an a ñallinani a wallinani mbiyami yo ñallini yo walli no ɗum wona kanko yeyi ko bonani o wi ko galle bonam goto ɗum foti yaade toon so yiɗini o waala toon sabu nduniyaade bonani ɓuri bonne he ko jaho mo ñallinta mo wallinta mo haala jonde e galle mum nan tan wiyonni sabu mum ne naata e leegal nduniyaadu kay ɓuri bonde an ko jaara ko maron ko ngandumi hen ɗum woni haalama ɗum woni haalam kay amma dor ko goto ko mi tuwi ɗum e garam ɓiɗɗo o no wayi fof o wi wa kono ɗo ko jinmi o wona ko ɗum ko wona so maayi ko ɗo so jaɓi ko ɗo so salim ko ɗo so wuri ko ɗo an hoorema ko kalmi ko ko hen kadam min kay mbeɗa andi ɗum bettani haalama ka wayanimo bulet ɗum sabu an e hoore ma ko ni woni jikku ma leegal fof ñande fof koko tolni men haala jamma haala ñalam haala nangue hoore so ɗum ɓenni min mbiɗen yalta mbeɗa yaha lawol ma hepton jooɗi ko mbimi kono ko umur ko wonata ko mbimi ko umur ko wonata ɗum sa maayi ko noon saɗa wuri ko noon kawada ya hin la dugo ulay ayyoma ɓeɗo tugona kono maɗa min hande so mari non kono huli ande no kaw noddimi mbeɗa woni jeere ko weltare tan sabu oɗo nufel mi ɗamina ɗum sabu sa jogimo ɓiɓɓe duunaɓe kalno jeehi ɓerde ma ɓuɓati mumen ko weltare tan baba kane allah yam weltare hande ko ɓurɗon yiide ɗum woni ɗum defami hirande ala ange wallahi hande hirande ɓurɗa yiide ɗum defantumami pasti frito ko an goto jeeyilahal ma ala wona kam gonga i baba galle i ɗiyamo kay hande ko yiɗi fof ko ɗum mbaɗantumi i hay mi kay ko kebde bere walo i baba galle an fonduma e bewɗam ala ni fof ha beltiɗo komi beltiɗo mine ka fen jeen wallahi baba galle allah sedi mi anda ni ko duggumi allah e weltare sabu ɓe mbima ɓiɗɗo so moƴƴi wona ɓiyam tan ko ɓe yimɓe fof yettude allah e lelaɗo ɗum ha woyi yabbi koye kolngal mawno a majjani Aissata o meeɗa janggoyde hijikene ɗaɗim ɓe mbima noon so ɓiɗɗo moƴƴo nafi e miñiram so ngari e ndewr koye Aissata ko ɓiɗɗo duwanaɗo saabu meeɗa janggoyde taw artirani beelam may gal yo do yi fof beelam yo ɗum noon ko wettare e yettere Allah sabu bamon sertani e ñaganaki am ɗum noon ko yettere Allah ɓiɗɗo moƴƴo noon to yi fof yo Allah waɗi mum barke tan nden alhamdulillah rabbil alamin sabu sa wi komin duunaɓe kadi min jogui koye teppere ma sabu min jibina e galle min tawi ko an e baba hay probléme goɗɗo ala hakkude moon aɗa jaɓi konngol baba nani kadi ne woodi Aissata ko mawnam kadi ko moƴƴo kadi mi toppiti jangramde min kam ko beltuɗon ko fof min ɓuuri weltare par ce que mbaɗanɗon kon ko fof alhamdulillah rabbil alamin minen kadi mi bonnani aɗa Aissata mi tinniyam wallahi no woodi toppiti jangamde kanko e Amadou Fodé toppiti jangamde eyi nden min mbeɗa mi yalta mbeɗa yaha hedde Eva eyi wallahi no woodi jahar makko sa yimira salmina koko mamnata wimo mami ar toon kikide inchallah ndiyam mboɗo salmina on feewi wallahi mami ar toon so Allah jaɓi Aissata tan goram mata ko yalti seeɗa waddayni Aissata waddayni hande kam mbeɗen ko min defata nde weltare nde belti kam mbeɗen ɓe ngalattani defte eyi foftiɓe noon wat feere hande foftina sukaɓe ɓe hande kadi defugo woni koye jungam mama ayyo maafi arti woni ça mi sono tampa wallahi mi tampani hande kadi mbeɗa jogi dogde jeere ɗo mais nda ni gartirde mbiɗa ko Allah yeli machallah Allah ko weltare tan aɗen mbiɗa ko jeertinɗa ɗum mbimami no bamma noddimi de aɗa andi bamma tan ko keñiɗo Allah aɗa heni hawoyelum tan mbi dañi bref ngam ko mbeɗa donka mbimami andani ko duggum mi welti tan min nene mi welti tan wallahi ko weltare ko beltim eyi Aissata ko weltare tan mi yetti Allah hande sabu min mi woyani ɓiɗɗo gorko ko ɓiɓɓe rewɓe Allah hokkimi kono yetti Allah no feewi sabu kala ko ɓiɗɗo gorko wannata jinnaɓe mum min a wanni kam ha timmi kala kene wona e galle machallah ala fof ko manque e galle men ha jofte e jangde haw yilmini gila no janggata gila ko cukalel e jardin ha hande aɗana jogini min mi sertata e duwanadema ɓinguelam
so mi mbiɗa haala tan ɓerdam nde heccida sabu aɗa toppiti min yo aɗa toppiti kam aɗa toppiti bamma Allah ne seedi yo Allah junnum balɗe ma amin yo Allah moƴƴin battane ma amin kala ko jiɗɗa e aduna yo Allah hokke amin yo Allah hokke ɓural ma ha ɓesmuma jooɗon donoma amin ya barke Mouhammadou kala ko jiɗɗa yo Allah hokke amin ya jooɗo ha mbiya alhamdulillah ɓesmuma waɗanma ko mbaɗanɗa jinnaɓe ma ɓe sabu aɗa ɓumni ɓerdamen an noon ko Allah tan yoɓatma sabu somi jooɗima ɗo mbiɗa duwanma wallahi ma wat komi haalani alhamdulillahi rabbil alamin no pinɗa fof yo Allah hokke ko jiɗɗa amin ko yettude Allah noon sabu aɗa jiɗaɗo ɓe mbima ɓiɗɗo moƴƴo yimɓe ɗum ko yimmo moƴƴo an ka debbo duwonaɗo ka debbo moƴƴo hay saaha goto en mbeɗa damduɗo e oɗo galle ɓeɗo sukaɓe sa dañiɓe aɗa laaɗa hande hen yo Allah jurnu amin yo Allah jurnu min ko duwi amin serande e duwaɗa hay saaha goto woodi tegi kadi ɗum yimɓe mbiɗa welta makko no feewi par ce que mbiɗa wawi yidde o jangga taw kanko o yiɗa janggude mi waɗi hen kalisam taw o janggani mais no mbaɗi hen kalisam kanko no yiɗi janggude o janggi ñaago Allah yo continue o daña bak gaɗo dañi brevet yo continue tan o daña bak amin ya rabbi wallahi so arti mawni ko oɗo Aissata o daddata e classe man sabu mi andu wiyamo yumma janggani jangde woɗɗoyani kono alhamdulillah mbiɗa hooli ɓesgam min noon baba galle mi naata yiwaki hande ko yumman naatata cuisine mi defan on ko jiɗɗon sabu oɗon gandi on jewni junggam o il faut mi naata yawoya baba galle e ɓerde makko e oto heɓɓin jimbo ala mi hebbinta wallahi mi hebbinta so Allah jaɓɓi sabu hande min tan e Allah gandi no mbaɗi weltade Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana madam? Mohon Luncin. jam-jam Masyaallah. Masyaallah. Wala jam ya. Bismillah. Ada mama dia. Ada moya. Saya ambil atu anne. Fama tan alen ni min sumi yindire gija mo mam. Amen. Ana mo bur fam du haaj. Ala mi famna ni haji. Ay mi jida do. Nani ni ngummi mi do de ngummi ko jama. Ko mo haali mi hundi. Min hora mi welti hen. Ono ɓii ko biyeteɗo hawiyel min dañi brevé ɓii ko debbo hawiyel gen andi ɗuman haandi hen de wallahi goto wallahi haandi hen te mi haalanma machallah alhamdulillahi rabbil alamin hawiyel ko neɗɗo tinniɗo kadi ko kalɗo duwowo wallahi wonde duwowo woni ko debbo kadi biyeteɗo hono biyeteɗo Aissata machallah kañum tan jogui jangde makko hawiyel no wono yiiɗi jangde ko noon tan wawata wonde wallahi no woodi hawiyel ko cukalel moƴƴel ko neyguel machallah wallahi min kam ko kalami hen ko heewani sabu hawiyel saha fof ko ɗorewa 3 heures midi 4 heures machallah mokki sakko so hono janggo e école min kay ko heeɓi ko hannde ko weltare mawde wonata kam ɗum kay ñagantumomi Allah tan yo Allah waɗanmo ko heddi ko kadi amin ya barke wallahi so ɗum ɓenni Amadou woni min jiɗi ngal mi yeeni Amadou nan nder wadda bidda ka hen Amadou Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Baba. Badan tampa. Mashallah. Mashallah. Wallahi na ci gimel ma raw ko comme nanno de internet tan seeda wallahi ko jeerno. Wallahi. Wallahi gilipin subon subaka rendi handi mi fit subaka hay kafin farendo. woni Amma jani ko hande brevet yaltanno. Adandi how bi tokram ko depose no. hawo jonnon gilenan brevet yalti tan haqqilla mo fo uri min sonam yam ƴeewi résultat ji jani tawmo dañi Allah ya weltade amma jani hakkude ma an e tokaram ne wayi kadi haw nangir ɗum tan hannde ko mignon somi nani ko foti ni brevet ne yalta wayi kam jiiram ɗum gen jiiram famini jani minen kam guila min gari min tawi ngo hande bammum haw oɗon gondi wallahi ɗum tan alhamdulillah rabbil alamin kam o décroché wallahi wonko anda hen ni wallahi min tokarama machallah ko ciilagal hakkude amen hay ndiyam sorta ɗum wallahi sa namdimo yimmo o ne andi
wallahi baba ɗum kayni woodi sabu min gonmi cukalande pamnumde wona cikkanam jogimi ko babiraɓe ɗiɗi somi yii tokaram tan cikkami ko babam wallahi gon teɓɓor kam kadi machallah ni horsindam annade o mbawmiɗo kono tan koɓe sehlaɓe kam wallahi femme mu ndewan yimɓe bottari ma jam lay ba gidnani ko anni fatno hankara joni wallahi min waram fuɗɗimi heɗen ni baba joni noon mbiɗen heɓtinde suudam ɗo seeɗa connexion ɗam woni hakkille wallahi لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين kono an saliya nawran téléphone ma téléphone mi yittiɗo walla joom galle ma noddino ɗo henna kono heɓani alhamdulillah machallah hande a fini law mi fini law kay mi ɗum jarat addude kalis o noddi kam guil jamma o wi kam yima addude kalis o o ɗum ñaanam addoye ɗum ko an o jeeyi ɗum o yomtotti ɗum allah ko jarani yo allah junnu balɗe ma sabu miɗan ɓurmi fittan ɗon aissata timmini kam sagati e nder galle o temi certata e duwana tan no jommi fof mbeɗa duwana ko yettere allah no feewi sabu haydara min manquiraka e galle o hande kala komin jii amin keɓa wallahi yo allah junnu balɗe ma an andi ko jiɗɗa yo allah waɗen ɗum ya jooɗo ha mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin yo ɓesduma yoɓe moƴƴere ma kadi no jurmi fof yo ɓerdama ɓugma heɓo jiloɗɗa ɗum noon kala bamma ari mamin fawɗume joom mum mo woni hen duwaw no feewi saabu aɗa min cettata e duwanadema sa noddi joom galle ma noon ngolɗo mbiyam yumma donimo saabu kanko jeeyi sababu kam no jurmi mi sertata e duwanade saabu an a sertata e duwaw ka ɓiɗɗo duwana so baba galle ari kañumma ɗum fawo e jungo mum yo allah yomma mais haw kam so ari mbiyam mbiɗum jogui ko min ɓewɗam mbeɗa andi so ari joni kam hefta komin jogui fof ala mbiɗum joguinimo ko makko mbiɗumi jogui mbeɗa andi so ari yum yo ar haddam mbiɗum ya so ari tan mbiyam mbiɗum wallahi hay moye nder to poftoyla a jarama no feewi yo allah yo moƴƴere o ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo duwanaɗo ko saɗi hande ɓesde hande ko ɗum woni ko allah hokkimi mi heeɓi ɓiɓɓe ɓurnuɓe ɓerdam saabu ala fof ko mankirami mbeɗa jooɗi mi dawani mi hirdani kono mi jalani dawo saabu ala ko mankirami alhamdoulillahi rabbil alamin to gomi soɓe goni foof yo allah junnu balɗe mabɓe moƴƴini battane mabɓe on alhamdoulillahi rabbil alamin sino sagam ummo toon jarno joni jeeya yummo duwonɗa ɗum kañumne ko dañi ko min hooram ni kom poɗɗo yaltude joni kono ɓawgal mbiɗa yinno yattude kono ha ɓumna tan après yo yaha toon gongo nanguene wuli noon so nanguene wadde ɗum noon min hooram mi ƴeewa foftaɗ ɗo tan bolomdal wadde ƴeewa foftaɗ ɗo seeɗa hande ko mbawi assalamu aleykum aleykum salam sidi waɗe las jom mbaɗe tamɓe mbaɗe tamɓe ɓenniya ɗum celli ko mbaɗe gon machallah ino galleji mbaɗa mbaɗon tamɓe ino ɗon jo garenayi oɗon celli kam haɗum no mbaɗa ino mare woy baɓe fof ci ino rella woy machallah ino jom noon takay aɗa selli kam machallah non sama woy omo selli ko mum alhamdulillah machallah wallahi mi celli machallah wallahi mo selli ko mawɗum mino mi wayri yitam wallahi mo ndessu joni ko mo aranno ɗo galle ɗo wallahi woodi kono noon ɓeydi addu fof ko koye jam yalla ɓeydi jam ko ɗum tagi mi ƴande Harouna si wallahi mbimi laabuɗo komin gartugo wallahi yimɓe jaw seeɗa wallahi waɗi ko feewi waɗi ko aɗa andi Amadou yettinade hoɗorde wallahi gonga kono kadi koko janggi ha jangde gasi Allah newnani korone wallahi woodi kono kadi aɗa andi suka wonɗo heɓata wallahi moƴƴi tan ko nanane hoɗorde wallahi kadi an wonko Allah luruma seeɗa wallahi min noon ko ɓuranimi mbaɗa feere fof nannama hoɗorde wasata ko ɗon arsuko woni wallahi ko gonga ko ɗum addunomi min Harouna seydi Sall a jarama Harouna jarama no feewi
ko koyɗe ɗe ngabduɗa ɗo ko hunde wande fayida kadi min kala e saaha somi lelimo holko miijuɗon bandiraguel makko dewel nguel so yeehi resama tan ene wayno min beelini farmata ɗum noon ko hunde wande fayida amadou oɗo e ɓiyamo ɓe sehilaɓe no feewi kadi mo tiiɗi hoore ala no nanata so wona o ɗum noon mi watti juuɗe makko mi nulimo yo yiccugolel nguel so yihu dimmoɓe jam gueɗe kewɗe kanko sakkita kanko walla hunde ɗum noon mbawa mbi tan komi watti ɗum e junngo makko yo haalde cugolel nguel min hooram mi haalni ɗum ngoɗon miijo kono winomi tan ko ha miicco hen ha hande kadi mbeɗa wallamo kanko e woto feere yiidere cugolel nguel yewtude muɗum ona wallahi alaji Souleymane konngol kawɗal ngol ngol welti ha ɗo way haade wallahi mbawmi wiide a waɗi ɗum tan ko so fandare mbawmi wiide a waɗi ɗum tan ko ɓiɗi ɗum wallahi ɗum woodi woodi seydi si wallahi fayida haala ka so tawi amadou ay min minwi yo tinno haala ka